Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade ona on ji golle men nani on ji golle men nani on ji na on ji ɗum fof kaɓor on ji fof ko bonɗe ay ɗe fof ko dow joyi tan ko bonɗe on ji oɗo ordinateur o moni o boni oya boni on ji écran makko nani ɗiɗi ɗi gollanno oɗo e oɗo jadanno oɗo e oya jaada on ji ɗum ɗo fof kaɓoɗay on ji wona on ji ɗum ɗo wona ji ɗum de wona ji kaɓore de on ji wona ji kaɓore men de ɗum ɗo gandi ɗum ɗo wona meere addi ɗum ɗo wona on ji ay ɗum ɗa ay ɗum ɗa ko so tawi courant kuppi ay nanga ɗum nanɗo ay nanɗo wona on ji ɗum ɗo alluwal ngal codannomi on ha mbawa janngude wona on ji ɗum ɗo alluwal mbaɗannomi on ay ha mbawa janngude alluwal ay nani waɗa ɗo ha mbawa janngude on ji ɗo min jotto ay ɗo so yarne somin jiiɗi julde jammaji ɗi min jii hamin gayni ɗo min poftoto on ji ay poftere men nani ɗo sen gari ɗo e mbaɗi o mbatten ha gayni payen to poftoɗen seeɗa ɗo gollorgal men nani ɗo gollorgal men nani ɗo ndewen ɗo Allah ɗo poftoɗen ɗo on jiide ɗum wiyete nguuram aduna ni foti ɗum ɗo noon so wiyama on jarama jokke golle wadde hawnata de somi kalani on ko boni ɗo ko e kaɓorɗe on kulat min coodi ha min tampi hankkadi min gaani ko nde min gari min kolli mbi yo mbaɗon feere garen jingen poolen